Hello la famille, ça va, comment vous allez? Alhamdulillah, moi je vais bien, Mashallah. Comme d'habitude, dans votre émission préférée bien sûr, avec votre animatrice préférée, de ton rapport préféré. Comme je dis, nous donc avec les rapports. Et aussi des histoires, des talents, Mashallah. À la découverte de deux artistes, Mashallah. On a vu ko commando, on a vu ko boyba. Machallah. Te o majani sax bifu di kewdo di fof entre Tiankoni et d'autres dentali. Inshallah may kale parcours mabbe, may kale projet di mabbe, may kale aussi kadi e bifu di kewdo di parce que wulino deux villages yi ne sax hayitima bien sûr lamo. Ne faut may ngarten be leni mi ha lera. Comme d'habitude, ndokam don bit goto e mbadi wala freestyle ndokam kadi be tamil bandirabe mais bandirabe wongo musikam de mimi yom badani abonné au fait bade abonné dans Rapla Innovation haminto TikTok haminto YouTube Rapla Innovation tan baton abonné n'oubliez pas même ngel pellel badon partager bandirabe toute émission yo hey so ina mi do mi anda less subaka fo mi sans a text Fokuto bro a ho min ek ligo ke da do mala ke da less kalas no mi wattare pet Ibson veli ko vere disket a wana bandi anka tapet nana commando ran anu daket onon fokon wurbe is bet ra wursogi foko bibbe chere bibbe mele ma on jalte tele min so mi ari be ndoga be charo mo potumi foko mi baro babre be ngari me pewne be karaw fek bondo doktan woto daro ey kural ko te ada moni bote ada tedini becce ka ma ho bakke ko kam ko sa hay debo ma resi o ma wontu exa Ma want to exa hey heb de commando andu webi an ford gali min poda lebi ka bandi mo tawga modo pemi gili ngar men den hewbe mbemi bawdo rap ko non ci fortemi non gandirami no mi hebar sul to mi mandilani mbar wa yumde to mi jandilani o kam set mi reglande ka sp o kam set bara jagal kam yalti e mi holla be talent mi holla be mbawkam mi holla be kam be mbawkam mbawkrab to be jiri foje be nawkam les kam awto fo kam duppar Mauritanie rutto nokkam ba mum mando jikkam sara kalasa gondo dow iddum dowte les fo sa kalisi neddo adillinani foko hema itane tuyeto commando wima golle ko law feek daro he bul dow be jiri kom sambe biye kam salam salmi on fofo no yeben ko be hetiankobe o ko bingol mon commando hasom halani o do gandi inde quoi dojo nodden do ko darnibe affaire darnibe hip hop darnibe fof be ngol Raplar Innovation yimbe fo no belti ñon ko baton ko hoden dari quoi misalmi on fof big up hey mais an comment dire am nani nder ndo ma bit ma ndo ma go freestyle ma joni am mi hen wa wursogi e wa to ni sini bama mais afane ci kuno manam wonno ko entre Tiankoni et to do en dantali mais may ngatun après inchallah may ngatun parce que non il faut me acter wona ko buubi tu vois mais à part dum non genre mais engagement public men mi woni xol yon xol gondo commando e hoko fit commando genre une de holto umri minani kala o quoi ka experience ay memebe wala sa kadi kambe mi hulani wiide wonde kam be ngona artiste kadi be mbadan rap quoi rama ben saltidi quoi kadi mbar way darat mi hande ko mi wayibe kadi mi buri talent parce que min mi wona ganda horma boy pormaro boy pusaro mi findan jimme quoi kadi horren moni kam fo comme bebe nder game member nanya mawbe quoi fami kam non mabe moni be mbadan repérage binda ga mais min findan kadi min garton koy porté quoi afami kadi kambe talani ngala ron mi ari mi holli talent mi yindo law gorol monto ron be beden ko kaaje dina fruji hando e be ngandi kambe ngandi ko kalam ko kadi classe jam di e kedodi kural gongen kam fo be kedo be ngandi mbar sentir TikTok e mi jam hen mama be hen quoi inshallah kadi commando nak sa nani commando ummi ko Mauritanie quoi gilmar janga école afami ganda horma mbar hedo so wuji mako kanko tan woni telephone me quoi on ko jimo on ko Mauritanie dia ko hen dia mi jetti isil mako quoi sa en den wodira ni ko on mbar hedo mako gilmo na rapport so wuji mo tan kettom yimbe biyam commando o mi jidi hera commando biyam commando hay école rewbe elbaji mbiyam commando quoi afami dum tagi jimmi non pinu jour gon jalti so wuji commando foli yimbe biya commando jimmi non ngadum commando direct ko dum adi commando yimbe matin commando affaire yiki dow commando ko dum ko eno lum ok sim fa men hala bila commando wa Mauritanie commando veli wa motivé hanna day no he manam hamba choisir indi mo affaire manam kanko ma motivé wala wodi goddo boddo motivé
ha naɗa e game he yeah commando mbiɗa wayide ko kanko waɗi modifié affaire o ha nangumi hen quoi a faami par ce que min mi heɗoromo o mbami sentir yan fruji ko yimata ko mbimi pourquoi pas mi watta wonta rapport mi waɗa ko waɗata ko quoi ɗum tagui nangumi hen affaire o weeli ham kadi mbiɗa fansi mbiɗa gomimo ƴettumi istil moko e lawol moko ndewmo ha kemi numéro mako ɗo joni ko Mauritanie o woni mais o fayi États-Unis quoi toon woni mbami feere TikTok ha kemi numéro mo min jokkodiri emin jawta ko heewi quoi ko ɗon adi commande o nangum no yimɓe noon ko commande o yimɓe gaddi ɗum quoi comme emin jogui ɗum ɗo quoi connaissance haala rek ni mais affaire raɓe kanko affaire musique amen min kala affaire raɓam ɗiyan fruji mais o gérani carrière am quoi min waɗi conseil affaire nangu inde ɗiyan fruji ni omo waɗi conseil aji kewɗi affaire raɓe quoi ɗum tagui nangum hen quoi ɗum kanko tagui quoi kanko no artiste am préféré rek idole am ni rek nangum hen ƴewmi lawol makko ƴewmi kadi o woni idole am nangum hen a tiiɗi quoi kadi ne kanko ne kollirmo affaire o mbimi ko commande o ƴettumi kanko hay kanko inde mo nde tagui wonde artiste o welti hen quoi o wiyimi nangu inde min jokkodiri o yorom oppo ni ha affaire o nanmi gueme quoi ni natirmi gueme quoi ok moƴƴi mais namdema manam ɗo ha tantabo est ce que ma a miijimo change commande o par ce que ene wawi des fois manam aɗa nedditma jiya hoorema succès o nanguma ha mbiya min oɗo commande est ce que mi ɓuuranimo saaha waɗi siiw est ce que mi change ta indam nde mi ƴew inde goɗɗo kono oɗo saaha ko commande o rek mi sikkanta momi change ɗum quoi mi anda ham ɗo yeeso kono to gonɗo mi sikkanta change kono tamo joni mbanmi hen ko commande le roi quoi kanko woni commande weeli mais min ko roi mbami modifié quoi eyi roi ɓolo mbami modifié mais commande ara ɗin afruji nanga hen quoi mi anda ɗo ka yeeso mi anda ko erreur kadi mi sikkani waɗani ɗum e miijam quoi pour momi change ko ɗum tan nangumi quoi kadi yimɓe ko ɗum waɗi nde inde waɗi dominé quoi hay maire uji kam fof ko ɗum mi wiyatemi quoi hay Amadou joni majji ko commande o rek ɗum tagi pour mi change ɗum sikkani soma weeɓe hem quoi ok machallah nder haalam nene wi mbiɗa Amadou de même kanko aussi kadi commande o weeli wiide ko Amadou gadda kadi guinda hoorema commande kanko aussi kadi commande o weeli wiide machallah joni ça veut dire référence o ko toon ummi guila inde moɗon wele he ok machallah wadden ko mbiyata ko ɓerɗe kawri c'est ça eyyi mais caggal ɗum noon en garane ɗum no parcours ma hol ane naɗa e game o et depuis no wiide kadi naɗa e game o guinden ha joni holko mbaɗɗa no mbiɗani rek min carrière am rek ko 2023 quoi 2023 puɗɗimi e game quoi ɓoya no fewi kono oɗo saaha mbaɗa nañi wajiɓe no fewi mbaɗa haaɗiɓe yaari quoi mbaɗa kaliɓe ko noon yaari 2023 ne garmi nde noon gartumi koye 300 quoi 300 garme nde 300 yiki affaire o yimɓe keɗi ɗum normal pari mbattumi hen son goto classe mbattumi hen clip affaire o woniri ha ɓooyi mbammi concert gratuit de Wuré quoi affaire o ne yaara noon ne laya noon ha ɓooyi jaltimi projet goto et puis quoi 500 on rek paami toon ɗo mi waɗi ɗo concert mi watti ɗo kadi ene yaka quoi ene yaka seeɗa rek dal ko noon mbaɗa wadde hen kolo affaire o ene muusa kam kono ha ɗo joni nan sammata seeɗa quoi mbaɗa fuɗɗo yiide seeɗa kadi momi nangu affaire o mi woppata ɗum en tiiɗe hem no fewi titre yimɓe haali 300 aji ko classe e love ene wonde haala yam quoi comme ça kaala yam rek son gagne quoi ko ɗin affaire ji quoi son gagne e love e classe ko ɗum natirmi affaire e quoi et puis mo jaltimi ganduɗa hoorema ko 500 on pimen ko son love mbattumi hen fans mbattumi hen deux classe ego trip e classe usoynaɓe kamɓe pop pari mbattumi hen ganduɗa hoorema son yewende quoi ɗum tagi 500 on affaire o yaari hen 500 on et puis o ɗum mbattumi hen ok machallah manam guilnaɗa e ɗum ɗo e début carrière ma o manam noon naɗa e game onde guinden ha joni a heɓani hen ɗum ɗo a heɓani hen difficulté par rapport e jinnaɓe maɓe e kadi holko ñanguɗa hen guilno naɗa e game onde eyyi no narami game nde kadi jeeram mi janggano quoi min ko mi janggano français après mbaɗa jangga uran seeɗa guinnomi janggude ko uran mbammi français uran ha ɓooyi goppumi ɗum quoi paame ganduɗa horma école on janggumi affaire raɓo comme ça mbami komi naɗɗo hen ni ha parini quoi ƴeew ƴettu rapport mbaɗa heeɗo instrumental uji mbaɗa waɗa fof quoi comme mbaɗa yiiɗi quoi même so naten tan mbaɗa hésiri quoi mais ha ɓooyi jaami comme ça école mbaɗa janggueno bo wonno rasta mo rasta rek à la fin jaami école muuseji mbiyomi ittu ɗum quoi eyyi mbiyami ittu rasso mbimi no calimi ittu rasso quoi par ce que yimɓe mbi rasso no yooɗi no woniri ni rapport affaire o jooɗi mbimi ittani quoi à la fin jaltumi école mbaɗami inscrit ndiwami affaire o jaltumi noon mbaɗa heeɗo instrumental uji biɗuji rek mbaɗa uddu hooram sa nder suudu min goto ha ɓooyi pimmi jour goto jaltimi sound aji quoi affaire o yaari noon yimɓe mbi mbaɗa yiiɗi affaire o nangumen affaire jinnaɓe jaltimi 300 on ɗi noon
mam kañum wonno ko neɗɗo mawɗo tan andade wuure no feewi laawi hen wi o yomi oppu ene saahaji taw mbiɗa espéro ne hefta radio jam itta téléphone ngam ñifa waɗa fof mofta muusimi hen quoi kadi gondumi koye nenam bawam jira bawam wurani quoi mi nenam tan gondumi kanko kam omo dari hen quoi a faami nde ɓe gandi mbaɗa yiiɗi affaire o mbaɗa gomi ɗum ha ɓoy ɓe gacci quoi mais maire o kañum waajoro tan wonde wotom ƴetto wotom waɗa haalaji maylol wotom ƴetto e goto wotom tooñ ɗum tagi nde andi mbaɗa yiiɗi affaire o kanko opiri kam hen quoi oɗo saha o zonanimi on walla mi hay affaire sawnaji jam somi yiiɗi yaltinde saha jom walla mi hen quoi eyo ɓe gacciriyam quoi départ o mettinoɓe mais affaire o ɓe gacci ɓe gandi mbaɗa yiiɗi yiddam ɓe puɗɗi assuré mi quoi o saha mi oppi jangde koye musique o rek joni ɗum ɗon janggani quoi ok e nder haala mbiɗa an a oppi jangdi a waɗi focalisé e musique o mais an ɗum manam ɗum wona risqué par ce que enen fof ɗen gandi musique namdi ko moyen namdi ko fond par ce que a yahan e studio ka baɗo concert aji ka cohlo affaire coltuma e tout nonam dal namdi ko kalis namdi moyen namda e kecci manam an a sikkani mataw manam jogɗa métier en même temps woni musique est ce que ɗum ɓuurani eyyi sagal ɗum noon sa a wi kadi yumma waɗi hokkima accord mais wi wota ƴettu wota naate affaire cahan ƴettoje te min ɗum hayi kam an suulma mi heeɗima ene waɗi ƴettoje ƴettoje nen hen affaire déplacé nen hen ha kadi ɗum sax ma gartu hen genre manam hakkude mon e towenna e cankoñ bifude mon kewɗo ɗi ha sax yeehi yettima laamu an joni hoko mbawa wadde min expliqué ɗum ɗon exemple no wirni rek kadi min affaire guemo sa yi wulri ni ko waji ɓe gaddi kan haala cankonaɓe gaddi kan haala wonde kamɓe pini jour goto rek ɓe jaltin son mabɓe ɓe kalis wuura men foof quoi aɗa so memi wuuro ngo ko min ɓe memi classe o toon ummiri kamɓe puɗɗi affaire o quoi joni min jooɗi mbin pourquoi pas ɗiɗo boyji ɓuuramin wawde rap ɓuuramin talent te wuuro ngo wuuramin ngo ronde waɗi rappuruji e waɗi talent no fewi kadi minen ɓuuri yaaji ɓuuri talent ɓuuri foof kamɓe ko 3 rapport minen wuuramin ngo ɓuuri plus de 20 rapport ne heewi rapport uji artiste aji fami min mbi pourquoi pas min ƴettata boy ba hono on boy gonɗo o rek boy ba min jaaha min ndenda par ce que kamɓe ko 3 personnes kam fof ɓe ndendi pour habde en minen mi ƴeewa wonde ɗiɗo min ƴeewa habde mabɓe quoi ɓe jaltino ɓe gendisi wuuro ngo ɓe dépasse ɓe mbi wuuramen ko ne heewi ko ni heewi ortoji ƴettoje indisaji quoi minen noon min joftiɓe min pinde jour goto min mbaɗi min noddiɓe min naate ɗo goto groupe artiste aji rek min noddiɓe en back to back mbi 24 heures sur 24 soɓe cuusi quoi comme genre yoɓe gar soɓe gari hande min gara janggo ɗum tagi noon min jeehi min pewji min mbaɗi colocalaji amen hamin ƴeewi coggu son e passe min jeehi iso min jaabi noon e jamma min gaare ganduɗa hoorema 18 heures ɓe gaare 20 heures e quoi ɓe gaddi son mabɓe ɓe gaddi ƴettoje ɗi fruji minen noon son min gaddi wona ƴettoje ha ɓooyi noon kamɓe gaddi ganduɗa hoorema min garti gongol min garti nde ɓe garti kamɓene minen min garti min gaddi son mo ala baɗɗo ɗum ɗo seeɗa tan indisade seeɗa won boy mo memi kangar wuuro mabɓe goto nan toon on wona rapport mais on memi ɗum quoi toñi wuuro ngo o faami toon wuuro mabɓe rek ɓe laawi noon ɓe laawi on son mais yeeha deuxiéme son ɓe garti minen min garti kadi boy o kadi memti boy wuuro mabɓe kangar ɗo affaire o laawi waɗi haalaji affaire pelente aji ɗi affaire uji mais kamɓe ɓe puɗɗi dartade affaire o ɓe gaddi son goto haare fin ɓe mbi ɓe paare haare quoi e affaire yettima ha laamu wiya porté plainte kadi téléphone o yeehi ha ron compte youtube o son o yeehi itta yeeso mabɓe waɗa supprimé arti ha ga quoi ni affaire o yaari kadi affaire ƴettoje ki mbiya sa yi mi ƴettata ƴettoje vurru mi rewata inde artiste mbaɗa ƴetto yummum quoi comme ça réplique ba nollo nde puɗɗi nde ɓe gaddi ganduɗa ko haare ɗin affaire yo min gaddi probléme aji min mbi ɓe ganduɗa hoorema mbimi ka jiɗɗo mayde tinnoren to min goni ko dow wadde bamɗi keptan min ne manki fayde yo ɓeydu vitamin weeli kay ko min kala ko addi fo timmi wawiɓe rab mi hollaɓe talaɓe kollami bose mbiɗa ka bandi sa ari mamomi boor dillinat guemo gula ɗi on kaɗa toon ɓurɗo wawde raɓo so ari ga ko ma sor bindi ɗi ne leeri bindi ɗi joni ko cinka toɓe padi kammi yaltiriɗon teɓe tinta hoore nde ne mowni weeli kam rappani 20 ans holla on mbawka gaddon ko wonta mi fokkat on ƴakkat on fokkat papa mon gulaɗi kewɗon somin gari hikka camon on gaddi haare min coodi hara men nde coodon mbiɗon ko teɓe somin gari te min jeeɓe pari min mbiɓe haala ka gasi may sen baay gurel mon yiiɗi succès kono liggay bandi yo simmo kana dubayi may sen papa wahal so gayi ɗon min mbi gurel mabɓe yiiɗi succès mais gurel mabɓe liggayi quoi tan ɓe laawi waɗi haalulaji waɗi foof kamɓe ɓe gaddi ƴettoje quoi ko ni haala ka ardi quoi eyyi ok manam an no mbaɗɗon porté plainte de hon affaire nde juré ma par ce que déjà eɗen gandi plainte wadde porté nede plainte
e affaire de police ko hunde monde surtout en tant que artiste way bun hay image ma genre on ngal honde kambe hokko be mbiyon ñom bot arrêté bifuji wala hokko be mbiyon est ce que wadi min expliquer dum non no yaad non exemple mbiruma ni rek affaire baktu bawo no fudinde ko mina boyba on boyba mo kalno jonyono afami sawnaji ko minen jimdi quoi mais sawnaji di non don ko din nganda horma boyba memi chankon nabe mimi kalsi erelo ardi ko minen jimdi affaire o ko mbare so problème ko minen fo na ren quoi parce que minen bad baktu bak minen bad répète afami mais kanko non marum andire be no fem andi wurgo kan go non ton manki sede o memi on quoi mais ala fe yumum on lawi quoi o memi on sawnaje yumum on lawi nde yumum on lawi nde yidi porte pelande haali ko inde on quoi comme ça wi ko boyba ni afruji wiani min parce que hedi ko voix on e andi on kadi suwabe mbi ko on kalis quoi te minen jimdi min e couple jamdi ko jimam ko mi haala on mais ko boyba memi on ina afruji haala ka wari maire non yaltinga men wadi ko boyba gor affaire on ardara men pelande on e min jori mber jori galla men boyba arton quoi wi ganda horma cangonabe be noddidu men be mber boto be jodi quoi wiya yo boyba arton quoi yo arton joni en sohla maire noddi kam fo yom ngar quoi jono boba ari aran telfo ngam so wonaji mi nanno ko compte YouTube a fami ala fe non telfo ngo wiya yo ara haron so ite yeso maire ite YouTube te son asiram fo 2 jours a fami 2 jours son dobe yimbi hobe ke bimu quoi mais nem ji haron de be bi wonde son wiyama woro min montum concert ina fruji kadi son woro hede so yamane hede mal monte concert kadi yo affaire polento artani ko artara quoi yomin ngacci on tan dal deje di afruji kadi woto min bat ko way non haalaji ni ngari kadi afruji way haalum buri war haalum ko boyba fura haalum quoi par erlaji ko min fo mais buri arde ko do mo quoi kadi affaire wonde min maire mo aren woppu rap yom woro mi yimdum ala sens jettoje hankrin mi opat a fami mais ala boy nyaagi mom kadi o wi ala problème mi accid quoi ko non affaire yaari wodi haalaji min fo min kuli hen wodi erlaji wodi haalaji dal haadi wodi hare gure cankone danca di wodi hare quoi mais ala fe mo be ndari hen bi mi ngacci dum jarani baade wati pelande ga ni jarani quoi min puddi darto affaire régli quoi ko ni mais manam ko mi don régli ko ka don koy mo be wala ko yaaba ha police ko minen min jaan police min jetta police ko maire rek la wi hen wi adu pelante wi nganda horma halaka so ita YouTube jamme te ko jammo nodi min tobo non ko don ora boyi hiron quoi boyi haron e tobe no yarni so ita telephone me wada fof halaka wada arrêté mo be jilli hen halaka fudi darari quoi ko non affaire yari mo be ndigli ko mo be ndigli affaire dari quoi non affaire min ngacci pande dum wonde kambe gaddi son hare fin quoi be bi hande ari do quoi min pudi darta affaire min ngacci affaire ok rendi affaire classe pour nganda ko wulnude gemo wona pour manam e wada manquer de respect te on faut qu'on suhabe wala nyaagi jango alla manam bono fonde une famille te nganda so modi manam te suha mo jodi on kessa nganda jango widi bamum kay wini kon suhabe on badana régler entre vous à l'amiable pas pour manam wasa wade bifu dal tu vois te dum junnomi ko kalnomi hen tiagal dum non manam en derrière sax mi nani onon on mbadi be vocal modi be menacer est ce que wadi min expliquer est ce que ni wodi wala wodañ no mbirmi rek affaire haalaji jettoje dum min bayo dum éviter quoi parce que harre wono guerre back to back min rapproji quoi mais no halga wari ko wajibe nangi affaire wuro comme ça be nangi gure affaire hare quoi taw dum jarani quoi te min rapproji back to back nde haal ndem gadi somo kala min kalde mbiyo min garmi nanga hen min badde 24/24 ha yimbe fo tini min quoi ha yimbe fo tini min tine hen quoi afami affaire menacer o nde be jalti somo be jettoje dañanabe tindum be belti be metni hen quoi grand ji metni hen be biyo min jofti wa par non ganda horma wajibe grand ji laawi hen noddibe on grand noddibe be pamano ko mi haaldu baktu bago min arta mabdi minen kaldi comme dal min kalda affaire o ko hayimbe fotini min mais wonen non pamano affaire noddibe non jettobe en biyabe wonde so be ngari ga wure ko pierrebe e bonneri be para wir wurgo ko ni way a fami ben jetto ben grand wado menacer be ko min noddibe mi halni biyami dum jarani quoi wade menacer wodi won menacer wodi grand noddibe kal ben pamano quoi naaren rek en jettobe biyabe para wadu men bonneri kamno be defi kulde quoi be defan artu soma bo be kuli hen e nodde biyabe ga e wadi jettoje tawti wadi jettoje ko accio bi worom ngaccu mam haalde wajibe ha ngacci affaire menacer o quoi dum tay wajibe non bi granji bino ben lawo hembe be bi ngaccibe quoi dum tay be ngarti hen baktu bago fudi dogde quoi ko non yaari ok wadi ansemi fami manam ko modno créer ko juste pour wadi créer un fun za dilinde gemo hakul modon e on nani bande kanko haalen hoore mo o wi manam kambe manam be man hon créer entre eux
en tant que nder game he affaire cuwaw ɗum noon bandiraɓe on nani ɓe ngala hay probléme goto malaw ko seeɗan tan ɓuuriɓe doole haɓe jetti ganda to potani yettade ko game o tan wonɗo hay batte wonani Allah walli noon ɓe kawri voilà dina ɓe jettima ɓe jettima ɓe kawri joni hankadi fof ɓuuɓi e nder hen sah par exemple joni cankonnaɓe kam fof soɓe jooɗima par exemple kam fof haɓe jooɗi a hokkama parole sa wiyama ya haal holko kalta an no mbiɗon ni rek affaire o joni to woni ɗo ɓuuɓi haala ka darima kadi minen min nanguira ɗum e dara quoi min nanguira ɗum ko fijirde quoi dillinde guemo rek no mbiɗa ni ala fin noon min waji ɓe cankone dañcari nanguira ɗum ko wuuro woto quoi nanguirum minen fof min gorum a faami mais affaire o mbaɗen to woni ɗo gasi quoi minen mabɓe joni to woni ɗo emin jahoruna eɓe gara ga emin kirde mbaɗa foof waji ɓe emin beldi quoi hay probléme goto ala pour tan jinna mabɓe paama wonta soɓe jalti ga mabɓe dañ probléme minen malla somin gari to mabɓe dañ probléme min nanguira ɗum e dara quoi min nanguir tan fof haɓɓere wotere quoi joni affaire o gasi kadi kamɓe ɓe jarama kadi minen kadi wuuro ngo nan ɗo walla yimɓe wonɓe caggal amen min mbawi jidɓe hen ɓen kadi ko moƴƴuɓe kadi onon fof darima hen kono moƴƴuɓe quoi affaire o ko hay dara ko dillinde guemo kadi onon ko mbatton go yo Allah wallu yaara yesso quoi ha ɓuura ɗo oɗon darni affaire o on darni hip hop on darni foof yo Allah junnone affaire o quoi eyyi ko noon ok bandiraɓe on nani kanko haalen hoore makko machallah hakkude cankoñ e toyna e ɗo dañcali machallah rien à dire joni ɓe kawti ganduɗa onon goni frère et sœur rien à dire voilà ko game tan game wonno gasi voilà mais e gartan ayi nani winom nani ma e gartu hen e freestyle ma nani yimɓe guddita émission o nde mi nani a haali hen wa Wourossogui wa Nelka e wa Sini Bamamɓe mais an boy an holko woni probléme ma e ɓeɗon ɓe ganduɗa ko grand wuji ma ko tagui memdaɓe walla boog eyyi mbiɗa ni rek woni wajiɓe ɓeɗon KSP en Kusbolo en Bisi en Movili en Kural Gonga en ye boy Ghetto en ɓe fof oto sa yimɓe memaɓe wonde komi hulaniɓe quoi komi jiɗɗo to payi yesso to koɓe tokkoɓe payi yesso yomi jettiri caggal maɓe mbaɗami ara quoi ko caggal maɓe gonmi hatma faari yesso il faut degla woni caggal ma o te kamɓe ɓe gandi to gommi ɗo mbaɗa ƴoɓoɓe quoi kam fof hande kala mo namda indam ɓe nandiyam min kadi ɓe gandi ko mbaɗa kala ko mbawi wadde mbaɗa wawi ko ɓuurdum quoi eyyi so wonti rap kala to ɓe nangi to back to back kadi kala koɓe tegi mi tagata ko ɓuurdum mbaɗani ɗum ɓe ɓuurani mi hoore quoi comme cuulel mi ko hoore mawde quoi mbaɗa hooli hoorem no fewi ye ko ɗum tagi kadi ɓe mbawa ham sa yimɓe memaɓe mbaɗa andi koɓe goni e dow mum ko so mi jooɓi seeɗa mi dubloto ɗum quoi ye ɗum tagi kam fof memi te ko memam ko ɓe tina ɗum kamɓe eɓe tina ɗum mbaɗa andi ok bandiraɓe l' émission tire à sa fin gasi hankadi wellinno machallah mais avant ɗum noon ko mbimnani mi weltaki de bandiraɓe on ɗon ne mbaɗe abonné oɗon gandi ko woni darda men ɗo e leñol ngol abonné ala fof tiiɗe muɗum aɗan tan waɗɗa pedlel ngel manda hollum no wiite no gasi mbaɗe abonné partagé abonné ala fof tiiɗi hen hamin to TikTok hamin to YouTube Rapla Innovation tan bindita hay sa ari sa waɗi baɗo tan tawan hen a tampata ni windugol voilà dokkan boy wiite kadi commando o waɗa tagoto voilà bandiraɓe on calminama on beltanama kadi min darima affaire e kadi affaire o weeli quoi yaari yesso kadi kedde affaire o so naari no wini rek mbaɗon abonné quoi nangon affaire o ha tiiɗa affaire o ɓeeɗo yaade kala koɓe nani toon tinon quoi kadi jiiron guiri moon sa waɗi abonné kala ko nanna toon a tinat quoi ko ɗum regi kadi on mbiyama nanggu hen darɗon ha tiiɗa yaara yesso waji ɓe ɓe daari kadi ko mbaɗata ko weeli en yaari yimɓe yesso quoi yo Allah nawɗum yesso rek min beltima en no fewi émission he quoi eyyi no mbiyama bandiraɓe ene rek kamɓe mi ala joddi mabɓe wonɓe caggal ɓe fansiji ɓe dariɓe hen ɓe ménageur uji kamɓe pop eɓe daari hen mi jii darde moon quoi onon mi wawa yobde on onon fof oɗon nanɗo conseil aji moon enen ndendi koye men quoi fof gorum quoi ko game rek so paari rek paari quoi ye on jarama mi salmini no fewi merci wa